الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن الخلفاء الأربع أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب، ورضي الله عن خال المؤمنين معاوية بن أبي سفيان. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن جت الله جميرال سبحانه وتعالى كان لأن جتار إن ياجي مجمع كسل يوانا النبي جاء الله محمد صلى الله عليه وسلم كان كوي كوري جمكو يوندي بمكو أيبو بيبنا مكو فف يو الله جميرال سبحانه وتعالى واتو من أمبه يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ياجي ما الله يهيرتين يرمين يا فيد يا رليد يا بلاد فاد أبو بكر الصديق يا عمر الفاروق يا عثمان ذو النورين يا علي أبا تراب يا يرمين الله وان أبي يا معاوية ابن أبي سفيان من غندر كان كوني خال المؤمنين وني كون جول ان ياغي ما الله جو مرار سبحان يو الله سبحانه وتعالى ود من امبه وندو ان لا صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين. سكي على هند كون يلوما تاريخ برد موند ان يلوما جي تاريخ يوم الفرقان يوم التقى الجمعان نيني سبو اجي دي كورك صحابه ان لا صلى الله عليه وسلم نون دين لا ان وني هيتاني ادان دي فرليده كورك chadele e be gondi hen heege dom ko ibe ngoni refugee on sa Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala walli be dental ungal mawnude e dente hokki be folgo ungo mawnude e folgo wala heefreebe burbe mawnude e heefreege ibnoobe e wudan ganda ungo mawnude e barkinde e gure bandiraabe teddugo dum woni yowmal furqan nyale ciirungal gonga e fenaade nyale fedde gonga e fedde fenaade kawri nyale pelle fenaade e polate nyale Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala halani yimbe wi wala qad nasarakumullahu bi badr Allah walli mon e deedo walli wetene badri nyaagima Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala ngun polgude pawonungu e heefareebe qureshiyankobe ngun polgude pawonungu e Abu Jahl ngun polgu pawonungu e Umayya pawonungu e kala dendangal beedo heefareebe qureshiyankobe en nyaagima Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala e der oodo kor kam gonden oodo nyalama sappo jeedi de hono taarikh ono yaadunoni yo Allah subhanahu wa ta'ala bamfino der po julbe woni ba dum du keseejo rawafide en ya rabbal alamin kala dendangal to rawafide woni aduna he yo Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala wat e ko be ganduda ko e be jejjitira kuleji ne raado sallallahu alayhi wa sallam e ko be jejjitira sahabaabe annabi jo Allah muhammad sallallahu alayhi wa sallam bandiraabe hanina sabo oodo nyalawma sari taw jewteten hen ko waldi wiyetene walde badri kono alhamdulillah waldene jewteten deedo walde kadi ko waldene ganda ko hakkunde ngurdam e mayde ko hakkunde limanagal afamide e lislamagal waldene ganda hono mayre e mawnude ala dum woni hudum walde ngurdam sayyiduna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu oodo Uthman ibn Affan kanko woni mo jibben yewtude caggal ne bamden yewtude men li yaghiza bihim alkuffar woni ha metta heefreede ha metta shi an kobra wafiden ko dum woni deedo yewtude biiden ko bamirden nyalawma men gadano woni yontere adande korto bamnoden hen ko khalifa goto biete Abu Bakr as-Siddiq yontere rifti hen bamden biete do Umar ibn Khattab hande deedo yontere tatbere fudditinde bamaten do ko goto kadi eden barode min ganda barudi bieteni Uthman ibn Affan homo woni oodo Uthman ibn Affan hanina tawe eden gandi hanina tawe eden beedi hursinde beden beedi yidde be hanina tawe eden gandi puwaluji beedo Uthman ibn Affan odo ko tata bo e khalifa be nelaado sallallahu alayhi wa sallam be nelaado joofi wi onon onon goni khalifa ban feego onon ko e yimbe aljanna jeedon onon kon sappo adotobe nadde aljanna dum woni odo Uthman ibn Affan yimbe adibe nadde e l'islam saani l'islam haadi ina haadi na wi raq ina wuli ina wi jaw adibe nadde e l'islam be nelaado sallallahu alayhi wa sallam walla be Allah hore mun wino la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu be yado kay adibe nadde l'islam Uthman ibn Affan en be yado kay be buri sakkitibe nadde be yado nadde ko adi fathu makka kay l'islam be yado ina buri forde jogade pouvoir e daraja en nasbe l'islam ciagal fathu makka odo Uthman ibn Affan
bure mako biɗen kanko woni tatabo e khalifa ɓe nelaɗo ko goto e wiltiniraɓe aljanna kanko woni perɗo laabi ɗiɗi o feri o yaade joom suudu makko ɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o yeehi habasha a faami de caggal mum o firi kadi o yeehi madinatu munawwara ɗum o resi kadi ɓiɓɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓiɗo ko ɗum addani o wiyade kadi zunnurayn o resi ɓiɓɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓiɗo o resi goto on sanki nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hokkimo goɗɗo on kadi sanki a faami de nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiso mbeɗa jogino tatowo mammi hokkanno usmani ibnu affan oɗo usmani ibnu affan nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o gabbi e haare wiyeten uhud o wonde aboubacry e oumar e ousmane uhdi dilli nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi uskun uhud e heyma uhud deej e heyma uhud deej fa laysa alayki illa nabi ganda alaade ko dari e dow keeci ma so wona annabi wa siddiq e siddiq woni aboubacry siddiq wa shahidan e oumar ibnu alkhatab e ousmane ibnu affan radiallahu anhum ajmain ho woni ousmane ibnu affan wo tarikhe mum ɓuuri yurminade e tarikheji sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam anfaqa ma lahu fi sabilillah jawdi makko nafki e lawol dina allah o hebli konu kiɓɓo konu batayon kiɓɓo o hebli ɗum foof o soodino julɗo kadi ɓundu wiyeteno biɗo ruuma o hokki julɗo jawɗele ɗe ganduɗa hono majje hewde fo ala gaare jeyanto abi hourayra radiallahu anhu namno ɗen bo affaire seydna ousmane ko haalanta men hen abi hourayra radiallahu anhu nde namni ɗenmo affaire seydna ousmane ibnu affan o wi ko ousmane ibnu affan o soodi e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam aljanna fodde laabi ɗiɗi a faami de abi hourayra haalani men ɗum ɗo o wi ousmane ibnu affan o soodi e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam aljanna fodde laabi ɗiɗi ñalawma goto o ko ñande o soodata biɗo ruuma woni ɓunndu nduɗo ndu o sonno madina o rokki julɓe ɓunndu yahudiyankoɓe ndu o soodi ndu o rokki julɓe on saa madina tiɗi ndiyam o ñande o soodi aljanna caggal mum kadi o soodi aljanna gongol ñande gaswatu mu'ta o soodi aljanna woni ko kono timmuɗo o soodi gueloɗi temedde e kanñeji hay goto anda e kalisaji e dimle e ñamde e yarde ko a faami de ko suuɓi kono ko rokki kono e jawɗi makko laabɗi oɗo ousmane ibnu affan on ñande kadi o soodi aljanna ɗum woni ko abi hourayra haalani men oɗo ousmane ibnu affan karimun layyin ko neɗɗo mo ganduɗa tedduɗo neɗɗo mo ganduɗa ko newiɗo shadid al haya neɗɗo mo ganduɗa kewɗo gacce no fewi ha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ala astahyi min rajulin tastahyi minhu l malaika mata onon on gaccata min kam mi hersa gorko mo ganduɗa hay malaikaji allah ina kersa ɗum homo woni mo malaikaji allah kersata malaikaji allah kersata ko ousmane ibnu affan zunnurayn radiallahu anka ya ousmane oɗo ibnu umar radiallahu anhu oɗo kadi owo yewtani men kanko seydna ousmane ibnu affan radiallahu anhu o wiman kunna fi zamani nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam minen de saaha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam min laatinoma la nadilu be abi bacry ahadan summa umar summa ousmane o wi saaha nelaɗo so tawi ina wiya kay so worɓe ina limte aboubacry min mbiyata goho min dewna hen oumar ɗiɗi min dewna hen ousmane tati weɗi rawa fid en mitti rawa fid en bandiraɓe teddu imamu boukhari yaltini oɗo hadis ibnu masud oɗo kadi o haalana men e sifa e ɓeɗo sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi man kana mustannan falyastanna biman qad mat kala dendagal ñimtinowo yooƴe yew yewtuɓe maɓe ɓe ñimtina ɗumen fa inna al haya la tumanu alayhi l fitna ganno neɗɗo mo ganduɗa guurɗo on de hoolaka sa wuuri e sa yi neɗɗo guurɗo e rewe mum aɗa ɓarfino e mum aɗa takko e mum aɗa moolo e mum aɗa momo e mum e sikkimataw oɗo woni foof gandade ibnu masud wi fa inna al haya la tumanu alayhi l fitna neɗɗo mo ganduɗa guurɗo o on de yimɓe koolaki est ce que ono wuura taw koye dine o wuuratama walla fitna no wawi heɓoydemo oulaika ashabu mouhammad erode woni wondiɓe mouhammad sallallahu alayhi wa sallam aha hoɓe woni kamɓe eheyma ibnu masud sifano memɓe de kanu wallahi afdala hadihi l umma o wi wallahi ɓe laatinoma leyol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngol foof kamɓe ɓuuri wa abaraha kuluba kamɓe ɓuuri kala dendagal leyol nelaɗo ɗiggude ɓerde wa amaqiha ilma kamɓe ɓuuri leñol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam foof luggidde gandal wa aqalliha takallufa kamɓe fo ɓuuri famɗude koɓe deftata neɗɗo wat ɗum addu ɗum addu hoore kuɗol addu ɓeydari addu ndesari ko kaldun ɗen addu ala kamɓe ɓeeɗe on mbatta noon ko ɓulla salukum alayhi ajira kamɓe ɓe namdata ko neɗɗo jubdi e koɓe gollanta oɗo dine hoɓe goni kamɓe qawmun ikhtaruhumullahu li sohbati nabiyi ko yimɓe ɓe ganduɗa allahu jomira subhanahu wa taala o suuɓiɓe o waɗiɓe teste o siwtiɓe o joñaniɓe nelaɗo allah muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoɓe gondi mum wo iqamati dini belma eɓe ñiɓna dina nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe darɗo
ahlul muhadara fa'arifu lahum fadlahum uyi'ehi mun julb ngandane beedo buri mu'en ngandane beedo mojiri mu'en wattabi'uhum afamide ndewe e beedo fi atharihim batteji mabbe bade fere de won hen watamassaku bimastada'atum min akhlaqihim yebi ko kattan don ko nan don e jikkuji mabbe fo ko kattan don hen bade fere de won hen jeggito don hen wo dinihim e dine mabbe yewe to don gonno nerado sahaba mun ton gonno do ko dum woni dine fa innahum uwi aha ngandon beedo كانوا على الهدى المستقيم بيدو دي بنغنين على الهدى المستقيم إفيابا البوشنغل بيدو من سهبا بالنبي جعل محمد صلى الله عليه وسلم فقد كان أثمان رضي الله عنه وأرضاه غندن أثمان بن أفان رضي الله عنه ولا تنوم ويكون مسيب ما قدد بينين بيني وني أبو بكر وعمر نميني كنون دي أثمان وي سبو مجيري سبو كدل الله sabu peewal sabu jogade gandal gandon o do Usman ibn Affan o honi ma goddo don yennala sallallahu alaihi wasallam o woni lamdo juldon foti dubi fodde dubi 12 e sa'a e der dido dubi 12 leedele keewde udditama leedi l'islam dawlatul islamiyya dum yaaji no feewi Allahu jomirado subhanahu wa ta'ala kadi kala to yimbe lurdanno Allah wadi Usman woni sababu rendinde yimbe kongol gotul o rendine leedo deftere Qur'an o waddun ko deftere watir sa'a mako e harfu goto e jumla goto a famide de wonno kanko ko non dudo jurmatodo kala dendangal sirri Allah subhanahu wa ta'ala ko yemiri ko badowo a famide ngurna makko ko badowo dum ngurna makko gira e golle makko ha e kongudi makko o jidi yimbe no feewi yimbe jidi mo no feewi o wela yimbe no feewi yimbe belamo no feewi o woni dewowo Allah kullu Allah mo ganduda a badaw hastani jangude deftere Allahu jumira subhanahu e der jamma goto o juldi Qur'an ha gasi e der jamma goto tab kadi ko e der darne woter to حجر الأسود أفامده نيلو ماج حج ابن عمر رضي الله عنه ويكون قول الله جمراد سبحانه وتعالى تبينه أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما ساجدا وقائما يحذر الآخرة وبي الله سبحانه وتعالى تبينه بلاك أمن غندو دا كل الله جولو جولو إن جد كتن سج إن در جماج ساجدا وقائما يو سج كده يو إما يو دارو ndo o wadirta dum ko yahzarul akhirah taw e warento afamide e warento lahar ndo be mbi woni e warento lefte Allahu jumra subhanahu wa ta'ala jango lahar unde be mbi ko won on ayatilli ko Usman ibn Affan radiyallahu anka ya dhan nurain ina jaya e kungude Usman radiyallahu anhu kire ko halana nomen inna qulubana law dahurat wallahi so berde men ina labno ma shabi'na min kalami rabbina abada en karta hala Allahu jumira subhana wa inni la akrahu min de ber ani an yati ayid alayya yawm min de ber ani yide nyalawma garowa amma ganduda la anzuru fil mushaf nyalawma arata mi hippitani deftere Qur'an jimmi hen ala min mi nyagaki Allah yide o nyalawma e heima Usman ibn Affan wat fere ngara e zaman amin ngara e gure amin e leydele amin min kullu ma min en ngonka amin hakkune amin e deftere Allahu jumira subhana ma mbiya koy amin tilji kongul Allahu jumira subhanahu wa ta'ala tubino wa qala rasulu ya rabbi inna qawmi yattakhadhu hadha alquran mahjura ehima Allah nganda yimbam de e pirinde ado deftere goditi man Usman ibn Affan de wanani vino en yagima Allahu jumira subhana yo Allah subhanahu wa ta'ala wad men jango bi qur'an jamma en yala musubaka e kihide Allahumma ja'al alquran alazim rabbi aqulubina ngaden abi musa al-ash'ari radiyallahu anhu odo o wi o meedi wondude e nenaado sallallahu alayhi wa sallam e ngesa ngowata o nela sallallahu alayhi wa sallam wi mi yume dara damal do me garda denni darima damal do me garta gorko goto ari sakkitini bi mi hon woni an on wi ko min abu bakr nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi aha acci wonata abu bakr ناتي وني اذن له وبشره بالجنه وفي ايهما ابي موسى حالا ابو بكر ونات سواناتي كري بلتني رام الجنه ريهنكو عمر رضي الله عنه اري وفي كهما وني او يمبيمو كو عمر نلا صلى الله عليه وسلم وي اذن له وبشره بالجنه بلتني رام الجنه بيمو يونات بيانو كدي ان وودني مو الجنه رفتي هم ريهن عثمان بن عفان
رضي الله عنه وثم عدي بن عفان رضي الله عنه هاري نلار صلى الله عليه وسلم هالها بيد ونلار وي إئذن له وبشره بالجنة على بل من تصيبه وي إهما أبي موسى يمر أثمان يوأر ولت نرمو الجنة كإغدن ولت نرمو بلاو كدي ما بلاو إنا هبويم ما بلاو هبوي أثمان بن عفان رضي الله عنه أثمان رضي الله عنه ونات وهوشي نلار الله محمد صلى الله عليه وسلم يوني لا صلى الله عليه وسلم جبي أثمان إنبي اللهم صبرا اللهم صبرا إيهيما أثمان مبرن ياغو دي ما صبا الله مون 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 إيهيما الله لونجن مون يال إيهيما الله لونجن أثمان مون يال الله أكبر نلار إن أندنا ما نعلم كل من يدى ألمان غندر وانا تهوري جو أون كونو كونو شير نيجي إبلساج وانا تهوري جو كونو أو وبابن إيه النبي شيئاً كبرا وافد إن وني عبد الله بن سبي اليهودي رواية قرر نلاد صلى الله عليه وسلم ولي أسمان دون أفان نلاد يوم اللهم صبرا اللهم صبرا وبي الله المستعان كألا ونبالين تير قرنتو كأبو بن عجرة رضي الله عنه أوروك نلاد صلى الله عليه وسلم أوروك وبي نلاد صلى الله عليه وسلم جنتني ما بحالني بيوتني فتنة من قندرة فتنة بليدون شيء فتنة مبوية تارا أفامي دي هاوي تيك أورو فتنة كوك أريها غفي أفامي دي جان نلاد إنا جوري إنا هالنا بحال فتنة جي قروج فتنة قواتنا arfitan kulbini do artan ha gorko goti wirtido on ina turi horende ina murni gorko goti wirtido on murni afamide nalada sallallahu alayhi wa sallam joshi gorko murni do o wi onji ayo murni hada yawma in hada yawma idhin hada yawma idhin ala alhuda ngando oyo manji do murni do jahowo oyo choyde do oyo to jahowo to o to de son yimo on nyalawm ma on taw on woni koy pewal to woni do ngande ko dum woni pewal kab giddino feewi ne wonno kambe toujours so ne laado sallallahu alayhi wa sallam hali huune tambe kumpito oodo kab tanko hoore makko giddino feewi a faamide en jaami kebbima oodo gorko a faamide kebbima oodo gorko podimimo a faamide yewmi oodo tawmi ko ne tawmi ko Usman ibn Affan wa qultu hada bimin laado sallallahu alayhi wa sallam ko oodo mbiyataani woni kaabu yawni jagge on gorko waxliti dum huccitini dum en laado sallallahu alayhi wa sallam o wi na sallallahu alayhi wa sallam an kam ko oodo mbiyata o nyene woni ko e pewal ne laado sallallahu alayhi wa sallam ma hada o wi ko o tigi oodo tigi woni on nyalama gondo e pewal tawi ko Usman ibn Affan radiyallahu anhu Aisha radiyallahu anha yuman jul كلا وعائشة ونا يوم ومن لم تكن عائشة أمه فأمه هاوية كلا وعائشة ونا يوم غندو يوم كجيم والجهنم يوم كهاوية يوم كخدمة يوم كلاذة يوم كثقر غندو كلا دين دانغل كدوا وعائشة رضي الله عنها غندو أورو كن يلاد صلى الله عليه وسلم ومن بي ومن بيك الله جو مراد سبحانه وتعالى بيد إن الذين جاءوا بالإفك أصبة كن الله جو مراد سبحانه وتعالى هالي سورة النور أفهمي ذي nganden ehima ehimon julbe bandiraabe teddube Aisha radiyallahu anha ko wi o wi Usman ya Usman ehima Usman ibn Affan in wallaka Allah hada al-amr nganda de Aisha wi na sallallahu alayhi wasallam de huccide Usman o wi Usman so tawi Allah hettini may o do fiyago Allah ardini ma be do julbe Allah wadima amir al-mu'minin Allah wadima lam julbe fa araka al-munafiqun walla fa aradaka al-munafiqun nafiqe be ndari ndadi ngari mbadi saw وين ان تخلع قميصك فنجيدي جاغو دما بورا ووتما ووت خليفه غانغال بي غيتا دوم ايبا الذي قمصك الله ووتما الله سبحانه وتعالى قولنما فلا تخلعه وتجبرت ووتو نرا صلى الله عليه وسلم ينا غاردي دا جول ينا غوندا لامدو جول ما نافي جيبي ديندو غاربي ان غيتوما كون سالو ايودي نرا صلى الله عليه وسلم هادي دوم دو غو رفتي هن هادي رفتي هن هادي فدلا بكتي رضي الله عنك يا رسول يا أسماد بن أفان رضي الله عنك عائشة رضي الله عنها كدي أوهال وبين الله صلى الله عليه وسلم نيو مبؤ نيوي هدي مكو إمايد أو وبي وددت أن عندي بعض أصحابي وبي هانين تبهند أورو سآنا نيويرني توجق إسهباب ومبالي نور أورو سآ جون جون تنقن مدو عائشة رضي الله عنها وبي إيهي ما نلاد ألا ندعو لك أبا بكر أحتتام ندما بابو يا أبا بكر نلاد صلى الله عليه وسلم سكت نلاد دي سلي جاباد وبي ألا تدعو لك عمر ولا ألا ندعو لك عمر أحتتام مرفير من ندما عمر نلاد صلى الله عليه وسلم دي سلي جاباد من بي إيهي
إليهما محمد ألا ندعو لك عثمان أتت أود من ندن ما عثمان دون أفان نرى صلى الله عليه وسلم دون إمن هو ربي أمن نعم عثمان ندى عثمان أري فخلى به فجعل يكلم وندى عثمان وكيل دي عثمان أواني هل دي عثمان أو يهدى عثمان ووجه عثمان يتغير ياسو عثمان هنتي إنا ويلو صهالي عثمان هنتي بردمون هتشل ياسون ويلو قندي هنتي تقاي واجاد الله أكبر سيدنا عثمان من أفان كني ونقر سنة صلى الله عليه وسلم أوضو قيس رضي الله عنها رضي الله عنه وبي أبو سهلة من قندد أكو مجد من عثمان وفي أسماد بن أفان وهالي وفي نيالي كوبيتا يوم الدار وفي نيالي وني نيالي وهودة نرى صلى الله عليه وسلم نيالي لأنه قال لي ما كنت يدون يوم الدار وفي أهدى إلي أهدى نرى فدن ديري أمي فدوري ننغندر وأنا صائر إلي من ذلك إني فدوري باتنامي وأنا صابر عليه كريم من صفدوري نهبي كم دي ننغندر نكون مني وعوضو فتنة قدو قيس هبي تيبي فكانوا يرونه ذلك اليوم وفي وني benji anno on nyalama ko nyani usman warfe ko on nyalama woni bo benji en gande ko dum tigi wonno ko nelaado sallallahu alayhi wa sallam jofani usman ibn affan usman ibn affan wa halani dun bedo wondi e makko radiyallahu anka ya zannurain sengarti to ibn umar radiyallahu anhum ayib edo sahaba nelaado sallallahu alayhi wa sallam do ina tinina be gona hasideji enen so goto men noddama yo hal bure goddo so jom kalis noddama yo hal bure jom kalis goddo so cierno noddama yo hal bure cierno goddo so bambaado noddama yo hal bure bambaado goddo hayso almami noddama yo hal bure naibun jabata hal kono beedo sahabaabe nabi sallallahu alayhi wa sallam beedo be ngalaano hasidagal goddo fo sifado goddo haala mujjireji gondi e joomun tawo fenani ibnu umar رضي الله عنهما وي نلاد صلى الله عليه وسلم جنتني ما من فتنة نلاد صلى الله عليه وسلم ويقتل فيها هذا مظلوما وجوفني من سيدنا عثمان بن عفان وي اندر فتنة اور او غوركم جيدون جوديدو يا سمونو اور او ما وري او نيلام تاو كوكو تونيا يو اور او عثمان بن عفان يمبه بادي ماكو باي خليفه قال تغال دو عمر بن عفان عمر بن الخطاب يدون دو عمر بن الخطاب ماي اوبا اندر بالدي تاتي on saa mawbe sahabaabe ne laa sallallahu alaihi wasallam kambe foobe kawri afaani de tawi hanti gure de fo njantudini woni gure de fo njantudiri woni gure mawde futuhatul islamiyya kewi yoga e anbe l'islam afaani de hanti be ngari e pelliti habde sayyidina usman batte o wadama khalifa ina wonno e mawbe beedo mawdo mabbe woni mawdo shi an koobe on saa afaani de gaddunode fitina burdo mawne de fitinaaji o afaani de on woni mo ganduda mawdo mabbe burdo bonde e mabbe dum woni on mo ganduda biyetedo Abdullah ibn Saba dum woni beedo Abdullah ibn Saba kambe e dente mabbe yahudi yankobe Yaman e yahudi yankobe nokkuji kewdi on sa be neli himbe be tugge nadde e gure julde he hanti e be nanne hen subhaaji no shi ankobe hudabe Allah ko be nanata e leede min subhaaji be bima wana be kaal be jatto sahabaabe bima nanne Bukhari be jatto sahabaabe bima nanne Muslim kono abalak ko bayno defte kafi en ma walla mir'atul uqul walla murajaat ma walla e defte mabbe al anwaru nu'maniya abada shi anke halata hokka dalilu e defte mun ala min be ko Bukhari wini dum do woni ko Bukhari nani ngel Bukhari nani ngel Muslim nani ngel Qur'an ko dum do woni ko be talante men yido subhaaji ko di Abdullah ibn Saba lobe ko e mabbe ko dum lowno kadi e ko e adibe mabbe habbe mari sayyidina Usman ibn Affan haybe do ko min shi an ko be rawafide men gonden be wa rabbil ka'aba nyade be kibi dole fo ko be warobe men de wonno ko dum woni aqidaaji mabbe baado fo dado tinno sippireno odo dine Islam yaadi riyaso haba e shi an ko be fodde ko hiddi en gurna malmun so tabiji di malere so tawi yidi dandude hoore mun dande fidde mun dande leñol mun bandiraabe teddu ganden den odo Abdullah ibn Saba be do yahudi yankobe be nati kala dendagal politikaaji Usman be nati hen e be bonne e be kirjine yimbe immaade wuro wi'etengo Misra wonnobe ton be jibi ton be jimbe ha jibi be dorwini ha dorbi be ngiido be cangoy Kufa wodi be gimmeni be nawi dum en Basara yimbe heewbe hanti be jibi nokkuji di fof a famide kambe fof be dendi be badi dentel mabbe be noddindude sawra ash-sha'bu yuridu istadu an-nizam e be kala honoko wada e manifeste be kala ko
kambe fo be ngari min dindini boneji mabbe fo be kucci madinatu munawwara be jetti be tawi ton usman ibn affan radiyallahu anhu be bi ehima usman yaltu min pullima iw fadaahum ila al-ittima bil masjid usman wi joni kay wonani jeltire mo ngarat kay kawdi en jamaatu mawbe sahabaabe nelaado sallallahu alayhi wasallam fo nodde e yimbe mawbe wuro madinatu munawwara kambe fo be nodda be kawdi jamaa usman ibn affan bunni firti penale mabbe fo wajabi kala dendangal namnde be namno caggal mun de be ngandi ko fenande be ngoni usman yafi be wiibe jehe kambe fo be dutti leydele mabbe kono de be dutti e leydele mabbe basra en kufa en misra en hadani ha joni e be mufti e der berde mabbe jeeli ina kubba hen kambe fo be podinduri hitane wonde kadi yobe ngal be kawre madinatu munawwara belma peje mabbe bonde de e be jokkita dum belma khalifa mawdu khalifa nala sallallahu alaihi wasallam tatabo e be bar dum e be gitta dum e lawul islam belma e be kabay o do dinel islam hono ko jidon iran e be bada hande hono ko Khomeini wadi caggal le France nanni mo Iran hokkimo leydi nange hoore lammini mo Bahrain a famide innuri ndido leydi ko Republic Islamic nden e hande julde kebani jam e der aduna he abada pelle kaboje e l'islam de fo jiaka sonandi Khomeini yalti abada odo etat islamic e odo al-qaida e odo jaysul mahdi e odo hizbu shaytan e kala dendangal pelle dido terrorismuji beedo wonbe ladde jogi fitlaaji ina kabo e beedo be ganduda Hassan Nasrallah e pelle de laami a famide e ko wiyete muktada sadri e pelle de laami khamal e armeji de laami wono dum do ko jidon e zakzaki al-mal'un odo kadi e pelle ko laami kaborde deedo fof njia ka sonani Khomeini hokka leydi ndido mbiyetini Iran wadde ko ni be toni ko ni woni a famide ko be mbadi feere be ngarti belma e be mbada be bama konfa keso be ngara e be jido no be gittir Seyna Usman radiyallahu anhu ni woni ni be ngori be kuccite dum do hanti be duumi e dum do enede o do fitina e wurtude yimbe Usman ibn Affan e hirjinde yimbe e Usman ibn Affan ina ardinoɓe biyeteɗo Abdoullah ibnu Saba mo ganduɗa ko kanko woni rasul fitna kanko woni hooreji fitna o a famide kanko woni hooreji fitna o haala makko ka wo nanni hen hewɓe Saïd ibnu Musayyab radiyallahu anhu o wi kanat lmara tajiu fi zamani usman o wi hay debbo ina aranno e zamani usman radiyallahu anhu ara e baytal mal o hokke dépense mum ha timma yoɓne fiɓane haɓɓane o rode waɗane hunde fo kala dendagal moƴƴere waɗane a famide kadi so tawi are yaade hono du orto tawa hokkama e baytal mal julɓe ñamminama yarnama hebbinanama ha hiwi rokkama yowlaw yo ñammino suka mum sono yaaha du o eko oɗo debbo du oto allahumma baddil allahumma gayir wiyatago ehima Allah wahlit ehima Allah a famide ehima Allah wahalit ehima Allah wostide e yiso on teski ma on taw wadde ɗum ɗo kadi ko sifa yahudi yankoɓe a famide lan nasibra ala da'amin wahid fadu lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adathiha wa basaliha qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ayi yahudi yankoɓe en dokka manna e salwa dokka kala dendagal nemaji ɓe mbi Allah minen de a torli amen minen min ganci ɗum ɗo wallu amen e ndema wallu amen e dene e basalle en e pobono en e tamate e kulliŋaji Allah subhanahu wa ta'ala yamriɓe yoɓe kawre jale ɓe tello ɓe ndimi ha cekkenawiɓe ɓeɗo si ankoɓe rawa fiɗi en kadi oɗo nema hono makkoɓe keɓanno e Seyna Usman doni baytul maliji koko guddita kala dendagal neɗɗo basa aɗa hokke ha hew yaaha ñama yara ko heddi ko mofta ha ñande wonde kadi ñama hen yara hen so are yaade wiya Allah subhanahu wa ta'ala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair walla wiya Allahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala minen de a famide udu ulana rabbak yukhrij lana mimma tumbitu al-ard minen de min ganci de ɗo foftere min jiɗi ko Allah wurtay amen tampere wurtay amen caɗele Allahu akbar koni ndaw ko nandi yahudi yankoɓe si ankoɓe rawafiɗen ɓeeɗo ka en jiɗi yummaɓe baba stratégie mabɓe fo ko goto ɓe wonno eɗen gandi dina rawafid a famide ko condi yahudi yankagal e ndiyam majusi yankagal woni ndiyam kisra a famide e condi Abdoullah ibnu Saba ko ɗum woni ko jillodira yarwa waɗa lacciri ko ndin lacciri woni si ankoɓe rafida en ala fo fedde wonde e pelle aduna he foti ko yahudi walla nasara walla hindus walla majus soɓɓe jaafi kuɗa ha foti e si ankoɓe rafida en yo Allahu jomira subhanahu wa taala dandu men e mabɓe ya rabbal alamin oɗon gandi ko woni résultat a famide ngol hirjingol ngol noddugol yimɓe habde Usman ibn Affan a famide ɗum ko jibini pelle goɗɗe ha heewi
سد واتر نون نون سد ون واتر إن تون إن ون مصر سد ون نون نون بصر سد ون نون ون كوفة كبتالوج لا كبتالوج جلبة دي نكوج كير واتون بلة دنجاندا بلة أن بأسمان أفهمي ده كم بفوق النود نزل يوم كور المدينة تلو منورة إجوت الإسعاج فد تيمد جاكم ود ينكوب من جه بكوت المدينة تلو منورة إن جرد أيام ولا نوا بأمر اللي وربيتين رجب أفهمي ده بل ما صوب من جه بعد ثورة أسمان بكبر سيدنا أسمان إن جت أسمان إلام أفهمي ده وان ساء إن جت بنجوب إن وقت مصر بين إن كديتون أفهمي ده inan balla yaabe jabande Usman hiddibe misra be afamide walla no Abdullah ibn Sabah be nate be do ina kala no dumen ngacce Usman wada ka bak hanti be ngacce be do ina baajo shaggal mabbe lawul shaytan kambe be jehi lawul shaytan be kabiya sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu kono jiewen Usman ibn Affan kan ko forma ko waji wa khadama Usman fi an-nas yawm al-jumaa نيان الجمعة عثمان داري امين بالخطبنا نيين بأوي اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إهي ما ألمين دين بدا يافرنا ما بدا توبا ما اللهم إني إهي ما ألم غندامين أول تائب مما كان مني كمي ونقدير توب دي كالا دين دان البكات ونقندوم أفامي دي وأرسل عينيه على البكاء جتما كنغوي تجي جوراد فبكى الناس أجمعون إن بفون غني أويد إن بفو بنجور ما سيدنا عثمان دون أفان المام مبه هو ريج مبه من الله صلى الله عليه وسلم هرسلنا عثمان دون أفان وسين إن بفو هورمون واند كالا دين دان أبو بكر يا عمر مبسينا كنكو كمكو هين أوون كو هين أجيكتي abada o onya ben ko masino ko ko hen o woni wa famide wa annahu ngandon odo de afamide wo udditi de kanko Usman ibn Affan wi udditi damal makko kala dendangal jiddo nadde makko wota hay gota hade nadde makko kanko sayyidina Usman ibn Affan o sa yimbe julma sayyidina Usman ibn Affan hanti yimbe berde de kecci wodi hen andube be ado yimbe fitne be ngodi ko fenani hanti be deji on sa deejle wadi madina tu munawwara be bayno hono ko ni ko de yimbe be ganda yimbe moccabe to ke ngitta e mu enni on sa kadi ma e taw Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu o do woni kawan jul ma e taw o do kadi on sa o jogino ma hen darne mawni o do Muawiya o windi faade sayyidina Usman radiyallahu anhu wa halan sayyidina Usman elater o wi hum aw hum أقوام ليس لهم أقول ولا أديان ومن غندا بيادو أربتون إن جيلو فلو دم ويكو جيمب غندو دا لنغلا هك اللاجي بنغلا ديني كما رواشد إن خدا بأل أدجرهم العدل على فوق متب صنع نون أن جوجد آنغان لا يريدون الله بشيء هاي هون كو بموية الله جوامر سبحانه وتعالى هاي هون كو بموية صنعة إبتدام ولا يتكلمون بحجة كما كارن تما كو هن دليل إنما همهم الفتنة هاي هم تبن غلا سو ونا فتنه واموال اهل الذمه يجود الى اهل الذمه والله مبتليهم الله سبحانه وتعالى كوجاريتوب ومختبرهم انكم في التوب ثم فاضحهم ومخزيهم غندا رتهن ما الله اي بما الله هوينوب اون سا مود فتنه او وني مود شي ان كبروا فيد او يالتي وني عبد الله بن سبا وخرج اهل الكوفه يمبه كوفه بين جالتي افامي دي عبد الله بن سبا اودو جيدو اندي كانكو وني هور شي ان كوبي فوف يوبات سيري ونات اي دفتي شي ان كوبي ما وتو كامبي كو ايما بي ابي قيري دوني ابي جيبي دون كودوم ادني اودو غيسا يوني لا فوف فام مسالها على هني بيدو وندو ورنوب سيدنا عثمان خبارج ان هين كونو كو بوري هين هيودي كو بيدو كادي بن غاندودا كو روافيد خوارج كو وجهان لعملة كم بكم فيس اتت هنا بعدين بودني هاي قوة يهاتا شغل قد فوق يم بمجندا جاسم هذا توك خوارجيا كو يم بمجندا كو يم بوه بمبيت كم هي فريب كو يم بصوت جاسم كم بدأك برك كون شيء أنكم بدأ فيديا كو هي فريب خود أبي كديم بدأك برك من قط إنجليا نقلموج سطبي أو توك كتر زين جزء فرصة جوجي شيء أرافيد أو جوجي كسان فرصة إن يجمع الله سبحانه وتعالى يو الله دمد من إمامه وانسى يم بكوفة ناب إنجلت yimbe basrana ben jalti kambe fo ben jalti hoto be kucci e galle sayyidina Usman ibn Affan ben gari be tawi o julna yimbe be juli caggal makko caggal sayyidina Usman ibn Affan yebe be do arbe warde Usman ben gari kadi ben juli caggal sayyidina Usman rifti hem ben gaaji e ben jogi lettre mo ganduda iwi koy Usman ibn Affan fay ko e lamdo misra la sayyidina Usman be bi ina winde hen yo
kullam misra o warbe so ɓe jottima toon tawi leetere o ko bandiyagal wona seydna Ousmane windi. Ɓe jaltini leetere o ɓe tawi tampon Ousmane penaɗo ina waɗira hen tampon. Ɓe ƴetti oɗo leetere ɓe kuccine yimɓe kala mbo ɓe gandi ko mawɗo ɓe kolle ɗum leetere o ɓe jangga leetere o ser mum. Ousmane wi wallahi ma kadabtu wala amlayti, ɓe wondiri Allah mi windani o leetere, ɓe wondiri Allah mi fidani oɗo leetere, ɓe wondiri Allah oɗo tampon, haysoko tampon am de gandon koko waɗa faux, ko faux tampon wonɗo, min wona ɗum min windi ɗum, wona min haali ɗum. falamma kana fi badi aljuma'at, jogay jumaji gari, Ousmane ibn Affan immi dari e minbar ina khutbina. Gorko goto immi hucce Ousmane mo ganduɗa ko e yimɓe fitna huɗaɓe, o ƴetti seydna Ousmane, o fi seydna Ousmane, o foodi seydna Ousmane, o jippini ɗum e minbar, o jippini ɗum e minbar. On saaha wonnoɓe lesɗe kamɓe ne ɓe cuusi ɓe ƴetti kaaje, ɓe mbi seydna Ousmane kaaje, ha seydna Ousmane faɗɗi ɓe ndondi seydna Ousmane, ɓe kuccini ɗum galle mum. E joga e dental sahabaɓe ari wallude seydna Ousmane, ina hen Abu Hurayra, ina hen Abdoullah ibnu Umar, ina hen Zeyd ibnu Sabit, ɓeeɗo ɓe pelliti haɓanade seydna Ousmane ibnu Affan. A faami de Ousmane ibnu Affan nele mabɓe wondi yamiriɓe yooɓe gaccu ala ko wondiɓe hen, yooɓe jiw hakkude mabɓe, yooɓe ndeeƴ, yooɓe jaa hajuji mabɓe, hatta yaqdiya Allahu ma sha, ha Allah subhanahu wa taala waɗa ko joola. wa baada caggal, a faami de wa baada ha caggal mum hasaru Ousmane, ɗum woni hasaru Ousmane fi daari, ɓe taari Ousmane e galle mum. a faami de wanaha Ousmane sahaba wa abna'ahu an alqital, wa abna'ahum an alqital, Ousmane ibn Affan wa haɗi wondiɓe makko, a faami de e ɓiɓɓe makko e sahabaɓe foof, wa haɗi ɓeɗo foof haɓe haɓanade mo, yooɓe gaccu eyyi batte hoɗum hatta la yusfaka damun fil madina, hande wasa hande ƴiƴam wasata rufede to madinatu almunawwara, bandiraɓe tedduɓe. summan qada Ousmane amir almuminina ani lmasjid, refte hen Oumar taƴi jam Ousmane ibn Affan hanti nattiyade jama, caggal nde ɓe taari galle mum fodde ko ɓuuri lewru, ɓe kadi Ousmane ñamde, ɓe kadi Ousmane yarde, ɓe kadi Ousmane juuloyde. ɓe mbi hanti koɓe waɗoɓe feere ɓe mbara Ousmane. mawɗo fitna o ɗum woni Abdoullah ibnu Oudays albalawi lanatullahi aleyhi, oɗo kuɗaɗo e ngabbi e mimbar melaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o julni yimɓe aljuma, o usti Ousmane, o sabidi Ousmane, o yenni Ousmane, o ƴetti Ousmane, kono chi'ankoɓe rafida en ɓe mbaɗata hande e leyɗele men ɗe, eɓe ƴetto sahabaɓe, ɓe kuta ɗumen, eɓe cabita ɗumen, eɓe gusta ɗumen. Abu Umama biyetere Sahlu ibnu Hanif, oɗo wi mbeɗa wondinowi Ousmane, a faami de mbeɗa wondinowi Ousmane e galle, a faami de to Ousmane tarnanoɗo, mbeɗa wondinoɗo e seydna Ousmane ibnu Affan radiyallahu anhu. eko haali, a faami de o wi fa haraja ileyna muntaqi an lawnu, o yalte amen e galle he tawi mbaɗi makko ina sangi no fewi. eko wi amen, o wi innahum yatawa'adunani bil qatli anifa, o wi nane de mi nani ganda ehima an, ganda nane de ɗum woni ehima Abu Umama Sahlu ibnu Hanif, hanki de ganda mi nani eɓe mbiya koɓe waroɓe kam, nane mi nani eɓe mbiya koɓe waroɓe kam. a faami de o wi fa qulna min bi yakfikahum llahu ma, Allah hejma e mabɓe ehima amira almuminin. Ousmane wi wa bima yaktulunani, o wi min kay ɗum hawani kam min Ousmane, min hawi kam ɓeeɗo, eko ɓeeɗo rawa fiɗi e mbardatami. fa inni samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mi nani nanaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina wiya la yahillu damu mriin muslimin illa bi ihda salah, abaɗa ƴiiƴam julla daga giso wona gotel e gueɗe tati. rajulun kafara bada islami, gorko jaltuɗo l'islam caggal nde o naati l'islam, awzana bi bada ihsani, walla mo ganduɗa o zini caggal nde o resi, aw qatala naftan bi gayri nafs, walla o wari fittano. o wifa wallahi ma zanaytu fi jahiliyatin wala islam qad, abada gila komi jahili ha l'islam mi meeɗa zinde, abada mi meeɗa wustitade dinam gila Allah fewnimi e dine, abada mi meeɗa warde nde eka addanta ɓeeɗo warde. yew seydna Ousmane ko ɗum ɗo woni ko haalanannoɓe. Ousmane ibnu Affan wi wallahi la in qataltumuni, wallahi so on mbari kam, la tatahabuna baadi abada, abada on gonta yiɗodirde, wala tusalluna jama'a abada, abada on gonta juultu dental, wala tuqatiluna aduwan jami'an abada, abada on gonta rindude kabon e gaño. hafid ibnu kasir rahimahullah o wi wa qad sadaka fima qala radiallahu anhu, o wi wallahi Ousmane gumɗi ko haalno koko noon tigui woori. jom suudu Ousmane ibnu Affan radiallahu anhu, oɗo e hoore mum o wi gandon Ousmane
ibn Affan radiyallahu anhu hadima koy wareede o wayino mufdiido seeda ni caggal mun o fini o wi innal qawma yaqtulunani o wi ganda jum sudan ganda yimbe beede ko be arobe wardi o wi mbina ala amiral mu'minin abada be bartam o wi ala be yina la sallallahu alayhi wa sallam abu bakr wa umar be mbi kam e heema usman sum ya usman e heema usman hor hande fa innaka taftiru indana ganda ko ta amin do ngarata tajja hande ka mayo ko ta amin ga tajjata o do usman radiyallahu anhu fini o hori afamide wa kana al-ma'u la yasilu ilayhi illa fi al-layl ndiyam artano e makko sona jamma afamide sona go yimbe ngalanno ciudo jamma nawana mo ndiyam sona dum hego susa nawande mo ndiyam nyalawmo sayna usman meeda bornade ko wiyete ko tuba sona wil den ko gudebe kaddotono o nyane kanko wi yo addane tuba wonno e wani ko mayo addana tuba wa habbi tuba e bandu makko ha tido borni ba habbi ha tido o do nyalan batti hudum batti so wala wa ta'awra makko yaltu on ji gaccano bay heew gacce ha to do are mayri Allahu akbar ko be do dengo ni sahababe ni laado sallallahu alayhi wa sallam fa innahu kana shadid al haya o do de ko chatula gacce o wonno o yetti juude makko afamide o fawe mustaf o hippito o wone jangude o jebbilani nyaawore Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala o jeggi juude makko saliha beede walam yabqa indahu ahadun siwa ahli hay gota ala no don heddaki don so wala jum suudu makko wa inda dhalik o saatan tasawwaru alayhi al jidar arbe yande makko woni rawafid embe abdullah ibn sabah yimbe mun be ngari be diwi tata o wa ahraqul bab hiddibe cumi damal gal be natiri tata be natiri damal hanti hunde de hubbini no fewi usman radiyallahu anhu e woni gorko nayejo mo gurna mun yawti duube chapande jeetati min nunke yurmade o do nayejo e dandande mun e lohde mun abade be mawni nani hurum makko batte ko sahaba ni ra sallallahu alaihi wasallam hono ko rawafid e mawni ta hurumaji sahaba ni ra sallallahu alaihi wasallam fa khanaqahu khanqan shadida be diddi yattande mawni no fewi afamide on sa o wone haatide ha o wone hono neddo so deddama no nguurda tani summa dakhala alayhi rajulun akhar gorko goddo yalte makko yaltini silama mun o fi sayyidina usman kado silam usman kaliri jungo mun jungo go taji usman ibn affan wi wallahi innaha la awwal yadin katabat suwar al mufassal nganda jungo tajja go woni jungo adano go ganduda windu go timoje al mufassal ibn kasir radiyallahu anhu o wi tabti ko alda e yeso woto ijam makko kango sayyidina usman adi yande koy kongol Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala to wino fata yakfikahum Allahu ma Allah hikma e mabbe wa huwa as-sami'u kan kuni nana wa al-alimu gando riftiyan umruman ibnu saudan jumsud sayyidina usman wa huccide mabbe afamide alay wala wana onde huccide makko menne ko rumar ibnu saudan o do rumar ibnu saudan mo ganda ko goto e rawa fiden hudabe Allah goto e rawa fiden hudabe Allah walno sayyidina usman rumar ibnu saudan o do faqalu bi ala ayyi millatin anta ya nasal e hon wallahu gonda e heema nasal kipite kadi defta rawa fiden shi an ko be fomo on taw hen be biya sayyidina usman ko nasal mun sabataf e kebata sayyidina usman biya dum ko nasal usman ibn affan den ko don dedo inde yaltire sayyidina usman warno usman be ko be ngindiri mo nasal ha joni shi an ko be ko non biya tam usman jabi lastu bi nasal ganda min wana nasal walakinni usman ibn affan min de ko mi usman ibn affan min de ala millati ibrahim hanifan muslima ko ila wal ba min ibrahim jibilani do allah jul wama ani min al mushrikin min wan min yada wadde allah jumra subhanahu wa ta'ala hay hun jum sudu makko hippe makko woni jum sudu makko biete la ila wi hippe makko hawa dandam ko be pi o do jum sudu kadi silam kala de ndangal fidi makko tadi hala bi chami on sa min bari sayyidina usman ibn affan en nyalawmo jul de tak e yi honon shi an ko be mbardno Saddam Hussein nyalamo julde tak en jirdon shi an ko be Amerika be mbardno Saddam ni ko ni de kadi be mbardno Sayyidina Usman ibn Affan hitan chapan tate joy be refergo ni la sallallahu alayhi wa sallam Sayyidina Usman ubbatu wiyete baqi wore de Sayyidina Usman woni fuddugol o do fitana hakkuno julde ha to jaraten hande do wastabiqul alawwalun adiba arwanibe min almuhajirin muhajirin el wal ansari ansarin wal ladina tabawuhum arabe mabbe ndiri mabbe be sanino moyiri Allah wi ko radiyallahu anhu Allah welamabe afamide wardu anhu be belama Allah wa addalahu jannatin tajri Allah hibrin wi aljannati ni ganduga ina doga tahta hal anhar lism chali ina doga hen khalidin fi ko be heddo be abadan ha abad zalikum do alfawzul azim woni budal mangal bandira dum do tigi woni budal bungal mawnude e guri ya Allahu jomiraado subhanahu wa ta'ala jidi yarli be o welabe bela dum be o heblani aljanna
so shi a rafidanka hudi be so shi a rafidanka yattima be so shi a rafidanka yenni be shi a mun ganduda kureji mu fof ko hakkuni beteedo Usman e beteedo Umar e beteedo Abu Bakr e beteedo Muawiya e beteedo Aisha e beteedo Hafsa ben shi an ko be hesbe hudabe Allah jasbe anbe Allah ganyine laado ganyi l'islam be do so yattima be do sahabaabe nda sallallahu alayhi wa sallam be do dum do ina futi dejjeede Hafiz ibn Kathir afamili radiyallahu anhu kanko hore makko o wi o do fiya ko modo kulbe nido afamili dum musi himbe be no feewi afamili fiya ko o mawni no feewi yantunobe warede Usman be be mabbe nimsi khawariji en hudabe Allah e rawafid en jasbe hudabe Allah be do fobe nimsi ko be badno ko afamide ko be badno ko be nimsi hakille ma taw ko yahudi yankobe nimsu nobe ne kongula Allah jumra subhanahu wa ta'ala tilli walamma suqila fi aydihim den be nimsi wara'u annahum qad dallu den hanti khawariji en rawafid en be nimsi be gandi hanti be majji e ko be bi la illam yarhamna rabbuna إيه سؤال لي ما كأمن ونرافدا كإيش خواري جوج أفهم ده ويغفرنا الله يا في أمن لا نكون من الخاسرين من جئ من بيردوب ياو سعد بن أبي وقاص إن دان كان كو ونني بيا مسينا أسماد بن أفان ورام ويافني الله جو مرار سبحانه وبيو الله يور مسينا أسمان وجنج كون قلت الذين قل هل أنبئكم ولا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا أن قلت أمي هبرم هبن قني قرب فرد قل قرب جاس قل هبن قني بيان بيان قني الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا بيان من قندا بقل مؤن بني قل مير بن جوجي قل فوق بن جوجي انقرنا ما be aduna afamide wohum yahsabuna taw ebe cikka annahum yusinnuna sun'a kambe ebe mujjini golle rifti hen Saad radiyallahu anhu wi Allahumma andimuhum ya Saad odo su bi'i matan jabet Saad wi yo Allah nimsinbe Allahumma khudhuhum ehi ma Allah halkube jaggube kalkabe Allahumma andimuhum Allahumma khudhuhum ehi ma Allah nimsinbe ehi ma walla ehi ma Allah jumra subhanahu wa ta'ala jaggube woni liftube joga e salafian o wati o woni o wi annahu ma mata ahadun min qatlati usman illa maqtula o wi hay goto ma yani e warnobe usman be so wana be bar kambe fo be bar ha la ibnu jarir habdu gol kongol hafiz ibn kasir o wi wa hadha yanbaghi an yakuna li wujuhin dum do ina tindina wande de wonata yoga e jeso go bayno hudum da'watu sa'ad كدي سأدني نواب دعاء سأد كن يوم كوكو جابة تان هنا كتبت هذه سيلدون يوجا هم بيكاني ما مات أحد منهم حتى جن هاي قوات ما بما يعني صنع هانغا واتي جواد إن يحلد إن تارو يشوم تمون بيانا ورنا بسيدنا عثمان بخاري هبري التاريخ من قام محمد بن سيرين أبي كان كم محمد بن سيرين كده أود قصة بورد ها ولاد ومادي واند قوتل أو يرلا سود كاب أو وانغوندود أو سود كاب وناني قوات كقوات إن سير مكو إن وانغو سود كاب يا اللهم اغفر لي وما اظن ان تغفر لي ايه ما الغرق ان وي ايه ما يرم من سكان سال يرم وكم فقلت لي يا عبد الله نيس مي مي ارغاي وارني ايه ما مت الله ما سمعت باحد يقول ما تقول من دم ما دا نند نتو ان حالكم بيتاكو الله يرمومي ولا مي سكان سال يرم وكم o wi an halanam qissama o wi mino gorko o ina hala kede o do kuda do ko hala o wi mino adanino Allahu jumira subhanahu wa ta'ala so tawi mi wawi tawede warde Usman on waldum so mi tawa ka warde Usman kade hayso tawi hayso mi tawi o mayi mi fiambo hello kam hayso hello kam mi adani Allah kam fiide Usman hello eh o wi den Usman wara ma mi tawaka ngal min jotti mi namni mi wi'a Usman wara ma nat mi tawmi Usman ina lili ina mayi ina sudda in der sudu makko yimbe ina ngara ina njula e makko min nat mi badme hoore mo hono ngarmi ko julde Usman ngar min nat mi ha heddi tan min tan Usman kunmi wuderne tay Usman ina may ha yesu Usman yalti ma fi mi jungam go ha do pimi Usman hello e yi ngal go shi an ko be sahabaabe dum do woni ngal go shi an ko be sahabaabe rasulullah yaw ne to tawda ina may biya ya adanino Allah ka piyo dum kunya wudere may do piya dum hello كوني أبدي سيدنا عثمان أو وي والله ما هو إلا أن لضمته والله لا تاكي صناني فيم ويهلني أن غيني متن فإذا بيميني قد شلها الجبار تبين يامم قو الله سبحانه وتعالى يورني يو الله وجان جما جهنم كيدو بنكي أي دون دون جو في سيدنا عثمان تنجو يور ابن سيرين واتي أووني o wi fara aitu ha yabi satan ka annaha udji mi jungugo ina yodini wi kos
ma cikka ngodo jungo ko leggal Hudhayfa radiyallahu anhu o wi fitna gadana ko fitna warede Usman fitna sakket ko fitna masihu dajjal wadde dido fitna jidi ko kanji ngoni ponde teedi bandiraab fitna gadana o woni horeji mum ko shi an ko be rafida en eh kambe khawariji en bagdo sayyidina Usman fitna dimmo o sakket o woni fitna masihu dajjal onne masihu dajjal o woni mahdiyu shi an ko ngati kala dendangal ko masihu dajjal wadata mahdiyu yahudi an ko be ina wada eh mahdiyu shi an ko be ina wada eh masihu dajjal ko wadata wa hada ta basudo kaaba mahdiyu shi an ko be hada ta basudo kaaba eh wa hada ta ko madinatu munawwara mahdiyu shi an ko be ina waydu wadde kono non masihu dajjal waaba dum wadde waaba nadde madinatu munawwara bandiraabe tiddu masihu dajjal waaba nadde madinatu fitatan ko ganden kala dendangal sifaaji e yahudi yan ko be woni masihu dajjal sifaaji e makko fof ina e sifaaji mahdiyu muhammad ibn al-hasan al-askari sifaaji fo ina e makko hedi sifa goto o woni hodum ko dokko eh be mbi mahdiyu mabbe non kambe wona dokko kono masihu dajjal ko dokko kono golle bonde de kay ala shi an ko be mahdiyu mabbe ina wala golle bonde de ganda hay masihu dajjal baba wadde hono majji paske on ina ubbita sahabaabe abubakar e umar wala dum en gongol ubbita aisha fi dum buggi temulere hela suudu kaaba hela madinatul munawwara asto janani la sallallahu alaihi wasallam dum do fo masihu dajjal wawa dum wadde kono mahdiyu shi an ko be wadde ina wawa ina wala de do fof bandiraabe teddu kongol ibnu taymiya o wi nden usman ibn affan warama berde cirti sunuji kewi boneji tari yimbe subabe koy yimbe hoybe gonti subabe fitna tari nokuji di fof yimbe donkidi nyifde o do fitina yimbe jiidi jam donki jiili moddere donki koni de wonno sayyidina usman ibn affan koni wonno fitna waredemo immorade ɓeeɗo shi ankoɓe rafida en e khawariji en awa ɓeeɗo ɓarnoɓe seydina Usman awdi mabɓe de cofon mabɓe ko kon cofon goni ko jiiɗen hande e leyɗele men hirnangue afrique ga eyi eɓeni murtani eɓeni mali sénégal eɓeni toon guiné eɓeni toon burguine eɓe toon côte d'ivoire eɓe toon ɓeeɗo no mbaɗde seydina Usman ni kala dendagal julɗo mboɓe keeɓi ko ni ɓe jiiɗe warde ɗum soɓe keeɓi doole kono en ñaguima Allahu jomira subhanahu wa taala wata allah hokkuɓe doole ya rabbal alamin ko ɗum ɗo woni tarikhe e gurdam seydina Usman ibnu Affan mo ganduɗa kanko woni tataɓo e khalifaɓe nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam e tataɓo e weltiniraɓe aljanna e mo ganduɗa resi ɓiɓɓe nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam ɗiɗo hurɓe wo nelaɓe sallallahu alayhi wa sallam e malaikaji fo kersanno en ñaguima allah subhanahu wa taala yo allah jaɓan men juuluji men e korkaji men sowni men jubdiji ha heew o waɗa golle men ɗe fof ko khalisat ni wajhillahi subhanahu wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.